assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayi kadi en garti e windande men hande Allah wallino on noon ha joni en jaltani ba o nde wonno ko ba o tan jiɗɗen jangguinde ha mbawon famde ba o so Allah walli on paamino ba o masira dendagal ko heddi ko fof ko no masirte ɗum saabi eɗen mbaɗa hen eɗen batta hen eɗen dippa hen ha mbawen andude goto ngal masirte so timmi hankadi noon garten watte alluje ha timma so timmi tan kala ko winda ka jango so Allah jaaɓi inchallahu taala ko ɗemgal ma ngal kalata wona firane ɗum wadde alluwal ari bisimillah janggen ay ko ɗo gaccirno ɗon wadde mbaɗen dani yenne ko ɗo wonno ab ɗo wonno aab ɗo wonno ib ɗo wonno eb ɗo wonno ob ɗo wonno ub ɗo wonno iib eeb oob ub ɗo kannoɗa joni noon gitten ɗum ɗo henne garen gadden windande nde jokkende joni se mbaɗi dani henne ay nde artiɗo joni noon ay teskuema wonɗo ay ɗo arwande ɗo nanta ba o ay joni wonti holɗum ay ɗo joni wonti bab joni ayi joni masgal ngal woni ko nder ay ayde ɗo joni ko lombat masgal ngal on jangi masgal ngal heeda yeeso foodani fooɗi masgal ngal adi arde foodani fooɗi ɗone ngal lombo wasa fodde ngal lombo fooɗa on paami ɗon bisimillah janggen joni mbaɗen ni ay ɗo jokki bab ɗo kadi ɗo pawen ɗon ba o keɓen bib ay lombim hakkude ba o wona ɗo ado ay wonti beb joni mbaɗen ni abbo caggal seeɗa beele hejja ay wonno ko ɗiɗɗi farat seeɗa waɗe ni beele hejja ɗo joni kadi mbaɗen ɗo ba o wona bobbo gussenmo heeƴe beele hejja ɗo kadi mbaɗen ɗo e ba o wona bob ayde ɗo kadi garan pooɗen mo mbiyen baab ɗo henne garen pooɗen mo mbiyen biib ɗo henne garen pooɗen mo mbiyen beeb ɗo kadi garen ɗo henne pooɗen mo mbiyen boob ɗo kadi garen pooɗen mo mbiyen buub joni no mbaɗen ni ɗo o kadi ara wara ni beele ɓe kajji toon hayde walla mbaɗon dani henne ɗum wawa woɗɗodirde haɗama jiiɓade tati ɗi gona banggue ɗiɗɗi gona banggue gona so waɗi ɓuura foftude on eywa ɗone mbaɗen dani henne hade mon jiiɓade wona
kasi waɗen danima ɓuri welde hollirde hade meɗen jiiɓade hen moƴƴima seeɗa ha ɓurta mbawata wiide ha ɓurta eyo ɗo moƴƴi jalten ɗo moƴƴi joni sen mbaɗi dani yenne ay ɗo ko ab ɗo fooɗani ay poɗɗo makko nan ga yenne baab ayde ɗo woni bib bib fooɗani poɗɗo makko nan ga yenne biib ay biib ɗo ko beb beb fooɗani poɗɗo makko nani beeb ay beeb ayde ɗo woni bob bob fooɗani ay poɗɗo makko nani boob ayde ɗo ko bub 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 fooɗani poɗɗo makko nani buub gasi ɗo joni masgal ngal ko nder ngal woni ko nder tawɗa ngal mbaɗen ni ay mbaɗen ni ha laaɓa cer joni mbaɗani bab bab ganda ko ba e a e ba ndendinɗa woni bab wadde kala ko jimni wayni ko bab fooɗani joni ko ɗo woni poɗɗo ko saabi fooɗi ko a lombi nder to wadde mbiɗa baab baab ay baab mo dow o ko bab fooɗani rewi hen baab garɗa mbiɗa bib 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 fooɗani kono noon no yiɗa fodde nde mbaɗɗa ni biib i o fooɗimo biib biib ɗone mbiɗa bob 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 fooɗani mbaɗɗani mbiɗa boob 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 ayde kadi mbaɗɗani bob bob fooɗani mbaɗɗani mbiɗa buub poɗɗa buub poɗɗa ɗo henne mbiɗa gasi joni noon garen mbaɗen dani henne ɗum ɗo momte ha laaɓa cer tawde en paami no waɗirani itten ɗum ɗo henne bindol ngol wawa labde tawde ko en paami hen kadi garteren alluwal ngal hoore maggal mbatten ngal dani henne ayi joni si en gari ɗo henne mbatten dani henne oɗo mbatten dani henne oɗo arta ɗo ayi ha ɗo ɓallo ɗo on arta ɗo ɓallo ha ɗo beele oɗo wawa nadde ɗon ayi oɗo wawa nadde ɗo hankkadi joni kadi mbawa andina kadi noon a ɓurti seeɗa ay moƴƴini ay moƴƴiri dani kadi ɗone mbaɗen dani henne oɗo abbo ha ɗo ɓallo o kadi abbo ɗo ara hayto ɗo
ɓallo ɓurti seeɗa ɗo moƴƴi o ara ɗo kadi ɗo ɓallo ha ɓurti kadi seeɗa ƴeewen o tan jaɓanade toon jaɓata ya toon ɗon no heewi ha ɓurti paamide ɗo joni woni feerande tan ko mbaɗenanma nda ni nde ɗo hoore ɓurtat ɗo tan wona maslaha meɗen e tati ngara joni so mbaɗama noon oɗo abbo yeeso e waɗa ni wona ala ha ɗo yo moƴƴiri ndani wona ɗo kadi ma wel joni ma waɗi hollirde oɗo abbo yeeso oɗo abbo yeeso ayo ɗo kadi wasata ɓuura welde famminde oɗo tello less ɓurti kadi seeɗa eyi moƴƴi nani eyi ɗo moƴƴi joni garen waɗan janggande bisimilla ɗo bab beb beb bob bob ɗo henna fooɗani ko jeyi goni ɗon ɗo bab mbaɗen dani henna wawa yiyede ɗo woni bab ko ɗo jiiɗa awo nder hen nder ɗo omon ɗo lombi wadde so itti oɗo o ko ba ƴetta a o wona ab ɗo woni ba ga wonti ab wona ba ab teddat mbiya tan mbiya bab ɗo noon mbawirta sidda ko ɗo so ɗiggi ko ɗo mbawirta ko wiyete sidda anani wadde ayi tati nani bab ɗo ko beb i o lombi hakkude ɗo ay i nani hakkude ɗo beb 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 ɗo ko e o lombi hakkude ɗo mbiya beb beb ɗo ko o lombi hakkude ɗo wadde mbiyamo bob bob ɗo ko u o lombi hakkude ɗo mbiya bob bob tawde a faami ɗo tan ga saɗata ɗo ko fo ɗo to ngara pooɗa baab ko a biib ko ii beeb ko boob ko o buub ko uu famine nde ɗo joni ngara kadi gitta ɗum ɗo ha laaɓa no mbatta mbaɗani mbawa janginde mbaɗani bab baab bib biib beb mbiya beeb beeb mbiya bob mbiya boob mbiya bob mbiya buub gasi buub ɗo hay oye fooɗani oye fooɗi fof ko joyi joyi joni noon ngara mbaɗani gitta ɗum ɗo ayi a itti ɗum ngara mbatta ɗum hen ba
ba ko ɗum wonno kono ɗo ko aalumbi mbiyata ko bab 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 ɗo ko porgal mbiya bab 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 ɗo bib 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 fooɗani bib bib ɗo ko fooɗi bib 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 ɗo beb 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 fooɗani ɗo beb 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 ene fooɗi ngayna mbiya bob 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 fooɗani ngara pooɗa mbiya bob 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 mbiya bob fooɗani bob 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 ngara pooɗa bob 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 gasi ɗum ɗo so ɗiggi tan en gayni baa hankadi baa ko jangete hen gasi a hollama joyɗe masde ɗe keede yeeso baa o rewi hen ko masde ɗe gado baa o mo hande o masde ɗe lombo hakkunde gasi ni tan masirte masde ɗe keede yeeso waɗa ko fooɗani e ko fooɗi walla masde ɗe gado arde waɗa ko fooɗani e ko fooɗi walla masde ɗe lombo hakkunde walla ko fooɗi e ko fooɗani ɗo kadi kaɗɗen e baawo gasi ɗo so ɗiggi hankadi jangirte ko par alluwal alluwal ɗum ɓura weɓandema hankadi jangdema nde a hollama ekkol ngo gasi heddi ko jangde nde a hollama ekkol ngo heddi ko jangde nde a hollama ekkol ngo heddi ko jangde nde a faami ɗon joni noon jalten mbaɗen daniyen ha laaɓa alluwal ma laaɓi cer hankadi a andi ko woni ɗo tawde a janginama ɗum a famminama ɗum a faami ɗum heddi ko ngara mbañutoɗa ɗum janga ceernana hoorema noon ganda ko fooɗi ko e ko fooɗani ko hankadi ko an ñawato hoorema ɗon ganda ko fooɗi e ko fooɗani ay joyɗi nanton to dow to fooɗani wo amma noon sa yi noon serdama lesto ko ronku hejje ko ronku hejje ko ronku hejje a faami ɗon ko ronku hejje nder to ɗum saabi mbaɗir ɗum noon ay sa joni yaji ha ɓurta on ji joni noon ƴeewen kadi sene waɗiren sene jaɓa ɗon sene jaɓa mbaɗen ni ay onon jaɓi ƴetten oɗo abbo caggal e sene jaɓa o caggal e sene jaɓa haala wona ƴetten oɗo yo somo jaɓa o jaɓa haala o ngabba dow oɗo ngabba dow ɗakko yo to yo son jaɓa haala oɗo ara yaha ɗo to ɓange ayi joni kadi ɓeyden kadi aywa kadi mbatten dani yeeso oɗon hoota
aɓe kirondira seeɗa ɓe kirondira ɗon ɗo jaɓani yaade hatta tan kadi gusten aywa siki ɗo moƴƴi ɗo moƴƴat ɗo inchallah ɗo moƴƴat mbaɗi ni oɗo abboga o abboga o abboga moƴƴi ñaami joni o woni abbo yeeso o woni abbo yeeso seeɗa o woni abbo yeeso seeɗa wadde mbaɗɗen dani wona so mbaɗɗiri dani kadi wasta kadi walluma an janngowo joni ɗo sa waɗini ɗo saɗa andi ba bi be bo wonno joni noon koko lumbi hakkude mbattata mbiyata ɗum ko dani yenne bab bib beb bob bob joytimmi fooɗani ngarano gadda pooɗowo mbiya baab mbiya biib beeb boob buub gasi ƴetta ɗum ɗo mbañitoɗa ɗum janga ɗum ɗigga on saha noon ekko seeɗa waɗe hen wawa yaadude hen waɗen dani henne se mbaɗini ekko seeɗa yaada hen mbiyen ayi mbiyen babbi ay bab e bi ndenninɗa bab bi babbi ay sa wi joni a jangino mba nani mbab mbab gadduɗa ba woni mbabba ay mbab e ba mbabba mbiɗa ɗo la ay lanani ɗo woni la lab bo labbo ay lab e bo woni labbo ɗo mbiɗa ko sab ay sab e bo woni sabbo sab e bo woni sabbo ɗo mbiɗa ko jab jab e buudeninɗa mbiɗa jabbu ay jabbu jabbu ɗo mbiɗa jub e bi mbiɗa jubbi ay jubbi hankadi garen noon ƴetten ɗo henna abboye seeɗa ɗo henna abboye seeɗa ay kaɗen ɗo won hankadi aɗa yi ekkorde ma seeɗa no foti foof a faami ɗon joni noon so en gari mbaɗen dani henna ɗo abbo ɗo seeɗa ha mbawa yiide ko less ko to ɗo famama mbaɗen dani henne oɗo ngabba dow abbo sehilaɓe mumɓe aywa joni oɗo joni feewi garen ɗo mbaɗen dani henne ha joni waɗa hay bindi hen no hanniri ni heɗo tan moƴƴi min pamoy ɗo so Allah jaaɓi gasi moƴƴirinani hay kadi moƴƴinani moƴƴinani ɗo moƴƴi
gasi feewi ɗo min mba jango ɗum salde inchallah. Mbaɗen ni bab, beb, beb, bob, bob, joyi timmi fooɗani gaano nde wonno koko fooɗi ɗum saabi gooto o wawa hejjeto. Mbaɗɗen nde wode baab, biib, beeb, boob, boob gasi. Joni noon ekkande haala mbiɗa bab ɗo haaɗi bi ay sidda ari ɗo ko mbaa o e baa oɗo henni wiya mbab mbab ɗo woni baa o wona mbabba. ay ɗo ko lab ɗo ko bo wona labbo. ay ɗo sab ɗo ko bo wona sabbo. ɗo jab ɗo ko bu wona jabbu. ɗo jub ɗo ko bi wona jubbi. ay jubbi gasi. aɗa yaara noon aɗa windana hoorema aɗa bonna hen aɗa fewna hen ha mbatta fokkidde yaadu. hanka noon kaaɗiɗo momten ko woni ɗo ko kadi garon mbañito ɗon jangon ɗum mbawon ɗum. baa o gasi hande timmi ha gasi ko ayto ko kadi mbaɗen feetan kadi natanen kala alluwal waɗe bange on saaha jangde mon ɓuura yawde. ɗo ko hatan mbawa dañde ekkorde hankadi alluje ɗe mbatta waɗe tan par gotal gotal ene yahda hen taw ko bange goɗɗo waɗirte to bange goɗɗo ɓuuri yajde to fof heeƴe toon lawol gotol taw aɗa yi alluwal ngal taw tampintama ene yoɗanma kuccita hen benda mbañotoɗa. a saggi noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa haalande ma saggira saggade ma saggitma fodde ko gandumi hen walla ƴeewa bawɗo saggitma toon ɓuuri yawde. an jiɗɗo noon nadde e galle golle jangde bisimilla ma mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o ngara kalanɗa serɗeji ɗi ngara joɓa janguineɗa ngara joɓa janguineɗa. a yoɓani noon ala hen mbawi maɗa an wi ka jangowo ngara joɓa janguineɗa wona eyyi ɗum alluwa ma nan ɗon ngara mbañitoɗa jangga ɗum ɗigga wona. yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen. on kadi baa o gasi on kollama fofoof ko jangate e baa ko gasi ekko ngo ɗiggi tan ko arete ko tampintama on kadi ma waw jangude jaaha hajuji ma. ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.